joni noon enen leyɗele men so neɗɗo ari tan ƴetta constitution warta wutti constitution o fonda e hoore mum ƴeew hol ɓuri mum holno joɗorto ɗo holno tabitirta so ummimo ɗo holmo joƴƴinta ɗum ko coup d'état wadde mbiyen coup d'état oɗo mbaɗaɗo ko coup d'état militaire kono haade coup d'état militaire waɗi coup d'état institutionnel waɗi coup d'état constitutionnel ɗiɗo ɗiɗi foof alkafa ko nde waɗi ɗum oɗo coup d'état baɗɗo noon no mbiruɗa ni ko galucci fedande gonko Alpha Condé goo no laamiri ni ɗiɗi sungoji ɗe o change constitution battindi ɗi ne jaari ni woni ko adi fof taƴodirdi e dendagal hoddiɓe am tati ɓiɓɓe am wonɓe caggal leydi kala ɗo ɓe ɓuuri wawde hewde saabu mi wiye ɗo e nder leydi Sénégal guinenaɓe goɗɗani million ngaji ɗiɗi e nder leydi Sénégal taƴodirde e ɓen ɗon taƴongol ɗon nden ɗon jokkere wonnode ɗon wiya hay ɓen ɗon gonata e wotoɓe kala ɗo wotoɓe ina gona tawat ko yimɓe am ɓuuri ɗon hewde ɗum ɗon ɗiɗo fof ko fannuji coup d'état kono kadi ne jibina gañgu e gañantumako kono ɗum fof e waade noon kadi ko jawdi nde woni hono ko kañum hayumo woni oɗo Mamadi Doumbouya ko kanko addoyi ɗum leydi France saabu yeyina ha jeeya e kono légionnaire e nder leydi France kanko artir ɗum e 2018 o waɗi créé ko wiyete groupement force spéciale oɗo groupement force spéciale ko adduno ɗum ko ngam haɓade kala ko fati e terrorisme woni bad boniɓe waɗoɓe janguji kono caggal mum o watti ɗum ɓattiɓomo kadi kono o rokki ɓen ɗon ndimagu o rokki ɓe wellitare mabɓe yeehi ha kanko Mamadi Doumbouya oɗo o suuɓi keele kala keele e nder armée ji Guinée o watti ɗum e nder nguɗo kono spécial ngo o ardi kono nde yeehi ha ɓooyi kadi kanko Mamadi Doumbouya o wi o natti yidde wonde e jiimadi jagorgal leydi Guinée kalfinagal ko fate e koninkagu woni défense yo on woppumɓe e jogo indépendance mabɓe guila nden hankkadi tuuma fuɗɗi ɗo ɗo kalate oɗo coup d'état koko aditi tan kono Alpha Condé wonno koye koyɗe jippindemo e riwdemo ma mbiya ni fodde yontere o waɗɗano riwede walla jaggede kanko Mamadi on ɗon ko koninkoɓe gaddoyimo beele mo ardo ɗumen e nder nde ɗo filñitere wonde filñi nder nde foof kadi waɗi koye waktuji tati ƴiƴi meje nam duufi hen won mayɓe hen no wiye hakkimi jeɗɗuɗo mayi hen kono kam ina anda wonde ɓesgu ngu kam hono no waɗirno ni to Mali to similitude woni nanditte kewde e nan hen goo ɓen ɗon toon Mali kadi liɓi ɗum ko groupement baɗo ni mo Ibrahima Boubacar Keita darnono toon e kadi ɓesgu leydi Guinée hono no Mali wurde ni ɓesgu leydi Guinée kañum ne natti welede diine Alpha Condé yalti hen kadi gurdam Alpha Condé fuɗɗinomo wadde dérapage ha yimɓeɓe cikki beela ombo jeeyi hakkille makko saabu sa joguimo sa woni laamu ko toɓɓere e gueɗal laamu Allah wona ko belɗa fof kaala wona comportement mo belɗa fof joguiɗa ko gonga noon yimɓe hewɓe no kolliri omo jogui qualité ji kewɗi omo jogui qualité ji wonde fidèle aadiyanke wonde neɗɗo simple kono noon sa woni hankkadi lamɗo leydi a andata a wonti kadi goɗɗum sa wonti goɗɗum noon ko goɗɗum ɗum ko gueɗal e nder laamu ɗum ɗon foof noon no mbiruɗa ni yanti e ko kalɗa koɗo foof woni hankkadi cakkude nde ganduɗa ndi so tawi timmi tan hankkadi ko barme ndefu joomu makko hankkadi kañum saggina ha ɓendi ha rufama e dimanche ɓennuɗen oɗo ɗo yarate ɓesgu Guinée foof e mbadi kuftidindi mbi hayyo Alpha Condé liɓama yalti laamu beele ala sik sak jogorɗo wonde ɗo e ɓoyde wonta woyi heeguyo liɓɗo o mana nangto ha tiiɗa no wowi yirede ni ina nandi hen saabu deftere jangguirte ko bandum ko sembe mbaɗo ni hepti laamu to Mali fannu no heptiri ni e Ibrahima Boubacar Keita e fannu no heptiri ni e Alpha Condé presque woɗɗodirani ɓe to mbe sikki ko hedde heure 4 ɗo e Alpha Condé ko hedde heure 3 ngakkuɗi seeɗa heure 2 pawɗe ni wiyama yettaki heure 4 kam ina nandi hen kadi yanti hen kadi ko mbo Alpha Condé mbo waɗi o ga ko hono noon Ibrahima Boubacar Keita waɗirno oto kono oto
ko haalno ko nde ari nde e nder jappere ko haalde e société civile ko haalde e almameɓe ko haalde jogiiɓe diine ko haalde e rendo ngo elle fuɗɗimo firtade seeɗa ɗum noon mataw ko laamu woni meeɗi jombo laamu sifri hono noon beele ko ɗum jogori jolde guine walla ala ina wawi wonde tugnade e gueɗe kewɗe tugnade e oɗo garɗo ko adi fof kadi o wona annabi tellinaɗe dow asman omo jogui tâche hono no hewɓe jogori ni tâche uji ni omo jogui kankonne tarih ko ina foto wiyede anne kayne a waɗino ɗum ɗo hayso tawi hande wonko bonnata dewgal haaletake ñande kumal tawde gonɗen koye kumal eɗen mbawi woppude ɗum ɗon ko hen wonde foof Mamadou Doumbouya oɗo garɗo no fuɗɗori ni faya koye transition yiɗi wadde ko gouvernement denɗinɗo ɓesgu leydi guinenaɓe foof kono kam eɗen paami e nder on ɗon gouvernement o jogorani tottidde civil en yo garde gouvernement o ko kanko yo arda ɗum haaɓe pewndita constitution keso ha ɓe tafto laamu ngu fannu no leldoto e fof nde fuɗɗo tottirde hol happu o ladial ngal ina fotno wawde andede guila e déclaration makko gadano so tawi noon so tawno ɗum ɗo ko mbiɗen coup d'état woni ngol ɗo pollugol koko fewja kono ngol ɗo pollugol kadi elle c'est spontané wona ko fewja duuɓi ekkitale elle noon ɗesi wade sa ƴeewi Goyta o e garɗo Mali nde o ari nde e Mali elle yimɓe ne gandi o parani Mamadou Doumbouya oɗo kañum e hoore mum garɗo e jappere elle o parani saabu sa paari so en jii hay foye mbo liranno o elle ko bindi Benndiino tan caggal mum ni o weddi koninkoɓe ngari ƴetti ɗum ɗo foof so tawi woɗɓe ene jeeɓa en gonata koye jalde en e jalkidde en ɗum foof e waade noon so tawi ko parɗo e nder coup d'état o pollugol ngol pargol makko e nder pollugol ngol ina foti feñde e nder premiére déclaration makko garmi ko ɗum ɗo juɓɓinatmi suɓgoji koye saaha naggam so ɗum waɗani so jooɗodima ina wawi wonde fannu goɗɗo ko no waɗiri ni o adi noddude ko dennangal jagorɗe jeenoɓe nder laamu ngu yo ngar alay sago yo ngar kañumen foof ngari o hepti dennangal passeport uji diplomatique ɗi ɓen ɗon joguino o hepti dennangal autoji ɗi ɓen ɗon joguino o hepti ɗum ɗo foof ne wawi wonde taw ko populisme ina wawi wonde taw ko goɗɗum caggal mum o jooɗde société civile o jooɗde dogue ɗe ganduɗa ɗe ko kañum men goni sengoji kuftidinde e mbadde kono ɗum foof e waade noon ina foti yawde andede ko hol nden suɓgoji mbaɗete wona noon e fewjede holno ɗin ɗon suɓgoji mbaɗirte kono o joddima e opposition kadi e mbaadi kuftidinde woodi koɓe jewtidde ko hen wonde foof wona ɗum woni caɗele men enen Afrique saabu leydi Guinée ko leydi ɓurde alɗude e nder Afrique banggue hirnangue leydi Guinée so fewnuno hoore mum toppiti hoore mum ina wawi jogade Afrique kañum tan ina wawi jogade Afrique banggue hirnangue foof yeru mum tan ko Afrique men oɗo foof kamɓe jogui ɗum to banggue ndiyam kamɓe jarnata e maayo Sénégal maayo Gambie maaje jaltuɗe hen fof kamɓe jarnata mi haalani leydi ndi to banggue galɗugol mum to banggue jamɗe kala domaine mo jaaruɗa so Guinée wonani premier ko deuxiéme so wonani deuxiéme ko troisiéme ɗum ɗo foof so leydi dañi ɗum en gandata wadde wona ngaalu leydi ɓamtata leydi ko ardiɓe leydi ɓe jogade ɗumen dawrugol juɓɓugol bawgol naftude ɓiɓɓe leydi ndi sa ƴeewi Alpha Condé fuɗɗima dikkade leydi France guila ñanden somi mabɓe battidiɗo mars bannoɗo to Côte d'Ivoire to o wi hankkadi yontinde Afrique ina taƴa bedol gongol hakkunde mum e leydi France heɓi hoore mum mais heɓde hoore mum wona to banggue politique wona to banggue institution heɓde hoore mum ko wadde feere ha ɓiɓɓe leydi ma ngaalu comigo ngu nder hen keɓa koye men to banggue faggudu saabu so yimɓe keɓani wellitare men e jeytare men to banggue faggudu gonata ko yowitiɓe to banggue politique ɗum noon leydi ma nana alɗi aɗa ronki wadde feere ha ngaalu ɓiɓɓe leydi ma wawa wurnude ɓiɓɓe leydi ma mbasa yaltude e yowitade so tawi a wi yen taƴodira e laamiɓe men ɓe wona ngal taƴodiral nafata en ko taƴodiral ngal ina addana en faggude en wawde naftude en kono ɗum foof wona hunde gollade e kala ko wawi hen wonde eɗen jogui jorto moƴƴo ma Guinée artoyi e laamu civil en ko mande noon
ko ɗum namdal udditingal sabu ko kewi ko mali ina wawi jangguinde en wonde dawal ngal no wawi judde jomum no wawi yaade ha ɓoy kadi jombo ina wawi yaade ha ɓoy kadi ɓooro arta en tant que civil foɗodire laamu ko laamu sifri hono noon laamuji afrique cifri hono noon gam gañirde e caggal leydi arino saaha goto ma won joni fodde wonde hitande a wino Alassane Dramane Ouattara hay sinno o forsi o yeeyi doole o jottima eywa hay goto islata fiyande watta ko jaam tan dañete ko jaam wattinta a gonɗi e on guisane saabu haymo foɗodiranno ha pittali kewɗi mana keddi hen woni Laurent Gbagbo eywa hande koɓe gotum elle maɗa koɓe funeɓe ɓe joɗodima ɓe jewtidima mana ɓe kawri ɓe nanodiri ɓe pamodiri hamme holto pawɗa oɗon guisani eɗen deftere jangguirte tan ko bandum leydi Côte d'Ivoire wami pusgo mum ko taw ɓenni wami ko ina fusa leydi Côte d'Ivoire ko ɓenni guila Guèye général Guèye ɓenni guila e pelɓodiri hakkude leƴƴi gonnoɗi toon ha Côte d'Ivoire wuuri tooke fitina andi holko woni fitina andi holɗo ɗum wattinta ɗum ko gueɗal gongal ngal to banggue politique en jii cokki badɗe ɗi toon ha sa tawi a ruttinimo tarik Côte d'Ivoire ɗo e duuɓi sappo caggal tan ma yi jiiɓuru mawndu wondu ɗon c'est à dire a anda hol gondunoɗo e holon e hol gonduɗo hande e holi on ɗum ina andina en ko heewi ɗonne Alassane Dramane Ouattara fitina bawnoɗo libdemo yawtu e troisiéme mandat o kono ha joni ina wawi en mbiyani laamu makko waɗata fitina en mbiyani yanata kono fitina jangol laamu makko mbiɗen ko ummortako to banggue sembe politique ummortako to Guillaume Soro ummortako to Laurent Gbagbo waɗi noon ko ɗoɓe ndewdi ɗo péripétie woni joljole baɗɗe hakkude mabɓe to banggue politique to o heeɓi hankkadi polgu e ɓen ɗon polgu hakkilantagal politique e polgu gandal politique e dow ɓen ɗon gueɗel gonguel ngel kadi ko mone ɓen ɗon mone mumen foof holliri hoore mum Guillaume Soro nam andiranomo rebel kono ɗon ɗo Alassane Dramane Ouattara waɗi feere ha hutorima Guillaume Soro ha andini Côte d'Ivoire holi gonɗo Guillaume Soro caggal mum weddi ɗum on wawa hankkadi jibitinde fitina Laurent Gbagbo oɗo gartuɗo arti ko caggal nde tuuma bonandeji ha jaggal kersinigal jaggal nannugal ni e jaggal konde no jaggira ni no hoynira ni kañum e joom suudu mum Simon Gbagbo no koynira ni kala koɓe mbawi wonde sembe mboɓe joguino o nde ɓe goni nde e laamu haade mabɓe liɓede ɓe dañcata on ɗon sembe e oɗo saaha joni noon holko wawi kadi dandude Alassane Dramane Ouattara koto banggue faggudu wawi dandudemo leydi Côte d'Ivoire ina jogui kañumne ngaaluji kewɗi ha ko ɓoyani ko kadi ɓe jiiti pétrole e gaz foof yitama toon yentude ɗin ɗon ngaaluji kono kamɓe kadi e fannu no hutorto ngaaluji ni ina serti e fannu no Guinée hutorto ngaaluji mum ni ƴeew Guinée no essence ɓeydiri oɗo dumundu essence mabɓe mbo sikki litre o yeehi ha ujunaji jeenayyi wona ujunaji jeenayyi noon ujunaji jeenayyi ne wawi wonde mataw temedde jeenayyi mi anda holno fonno en tout cas ɓeydima kam ha ɓurti o usti salaire uji gollotoɓe kanko Alpha Condé mais ga so tawi a ƴeewi politique kañum Alassane Dramane Ouattara ko wawi wonde caɗele mum foof ina renti rendo ngo e kadi hormade rentarade ɗum to banggue memde ɗum to banggue gueɗe mum faggudu hayso tawi no sukara ɓeydirinde ɗo e nder leydi Sénégal ko hono noon ɓeydori Côte d'Ivoire e gueɗe ɓeydiɗo e leydi Sénégal fof ko hono noon ɓeydiri nder leydi Côte d'Ivoire haɗota omo renti to banggue faggudu te enen rendoji men so tawi tan a rentima ɗumen won gueɗe to banggue faggudu ko gonga ni ne mbawi hutadema anjama kono ne mbawi wiide muñanema ha manda makko tewmu ɗum waɗi coyniɗen wonde en cikkani jomum ina wawi wadde bettere to banggue Côte d'Ivoire to kono en cikkani hande so won bawɗo won jogorɗo libde Alassane Dramane Ouattara no liɓirini oɗo so wona noon taw ko kanko liɓi hoore makko saabu kanko kadi o fuɗɗima farwude woni parwugol ngol ko banggue ñaw jomum natti jogade cellal mum kangal ɗum ɗeɗon gueɗe foof kadi ne poti wawde andindemo sa heeɓi won nokku aɗa foti andude wona an jeeyi leydi ndi
ka cuɓaade ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗa feere ni an e hoore ma ƴeewa sabu ƴeew holno Alassane Dramane Ouattara artiri e jappere nde sabu o yeehi haw totti gonowo candidat parti makko on ɗon hawre ladiol ɓe pelliti wiide ko wadde ko kanko tan ɗum kay wonko firtata ha heewi e nder kono ɗum fof e waade noon kam fitinaji ɗi Côte d'Ivoire wuuranno ha mayɗele mbaɗa Côte d'Ivoire wuuri ɗum ha paari ina wawi noon galucci mum walla ina cetirate mum tawa ina keddi toon ha joni kono wayata no